jamal wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe pine Allah weeti bandiraɓe julɓe hande ko nyallal hoore biir 15 lewru siilo hitande ujunnaje 2022 ina hawre 12 lewru dew hoddayru hitande 1443 bani men gorko tedduɗo Amadou Alhaji Ly ɓurɗo lullirde ndikkiri gorko mo ndulumaji funeɓe oyi pular wi fudde waare ɓuri fiɗede yaare jarama bandiraɗo gorko tedduɗo ɗon kadi en jarni ceerno men ceerno Hammad Moussa Diop gorko mo tulde dubago e hartallo kanko yuɓɓinanta en gal ɗo naral ha yuɓɓa ɗon kadi en jarni ceerno men ceerno Lamtoro Sall Abdoul Toxel gorko mo ndulumaji dembe hande noon natal men natal ñalɗi hufnoyi ko Thielel Dubayi naaɓe ina teddinira ñalawma hande o ko Oumar Yero Ba gorko mo Thielel Dubayi eɗen kofna dendagal dente men dente WhatsApp laaroɓe natal men natal ñalɗi taw kadi koye sowtowol bani moɗon debbo Dieynaba Sam debbo mo Seyna Falel yo Allahu rokku en ñallude dow jaam ñallen nder hen